sinade mo ala sago Naam. sabu yaada ko habira don anni o yaada hen e julde Allahu akbar so tellem non ngabbitana juude ma Naam. kono wala kay Allahu akbar abi Allahu akbar tan badani mo fa juude ma beti ayete nan a fen bismillah e do gere fo mbatte hakkillaji e koye modon Naam. e on yahobe danni en ko abi ustobe ustu gorgol wadda ko maslaha modon Allah fawan dum e hattan modon Naam. fawan dum e welede modon fay dum koye welede mudum e yurmaade on wala ko katton don wala ko on kattanani fof woppa Naam. wala ko midon ko don kattani fof o dalda on hen ala wana ko mbiɗon hattanani fof o woppa Naam. wala ko mbiɗon on kattani fof o dalda on hen kanko ɓuri andude maslaha mun kanko ɓuri andude ko mbawɗon Naam. mbaɗa wawi ɗo en workshop mi hoora mi yetto wattawi ka dokkaɗo e jurum makko oto war Naam. mbaɗa yaha ɗo en workshop mbaɗa wawi julde darɗe 4 ka dokkaɗo e jurum makko ustu Naam. wona ko neɗɗo wawi fof waɗa ala ɓurma dow ko mbawɗa so o wima tel hani ɗum Naam. geɗe goɗɗe ne jahata toon ɗe e joni cangar feeji ɗe mbatton e dewle moɗon nde o ñande en tan mi nani ɗo Wourossogui naɓe duuka enen gullen duuka wi wona gaw wigal wiya tan ko cangarta yo goppe dewle Naam. Wourossogui fof rende ƴetti coɗalu cam ƴettore wotere woy sa yo ɗum ne haale Naam. yo tan julɗo julɗo hono wirata woto haalande ko boni e diine walla ko bonnata diine walla holko bonnata diine fof no bonna gurdam ma Naam. kala ko bonnata diine ma bonni gurdam ma ko bonnata diine fof ne bonna gurdam Naam. yoga e gueɗe ko bonnata gurdam kadi ene bonna diine gurdam ma ɓaade a faltotako ko moƴƴe ko boni ko diine ma woni min heeɗi e tubtupaji ala fof koɓe kadi en caɗali Naam. e wiyaɓe goppe ko boni taw ko julɓe ɓiɓɓe julɓe wona e leyɗele heftoreɓe wala haydu taw ko fuutanke ɓi fuutanke daro yedda diine Naam. daro yedda ko Allah haɗi joni noon onon so tawi on mbi kadi seeɗen ɓe kalanta yimɓe gonga so on kalnama gonga kadi jalto ceguineji mon ya woyli mon Naam. son mbi seeɗen ɓe de kalanta yimɓe seeɗo an haldu man nasir rambaldu ko seeɗen ɓe kalnima jaɓa a ƴettude seeɗen ɓe holko seeɗen ɓe kalanta Naam. ha seeɗen ɓe mbajorto on ko ha male ɗon mbajorto on ko ha nafa on Naam. mbajorto on kay men koye muɗum en ko ha male e nder hen daña baraji e nder hen so neɗɗo wi neɗɗo wawa nanude aljanna en haalay ɗum wi sikki ko e wajuji en e wajo julɓe ala an ka fasiki anda ko jata Naam. so tawi kay neɗɗo dato ka en haalan neɗɗo ko nafata ɗum ko dagui e ko harmi beele julɗo ene woppa waɗa ko moƴƴi ko woppa ko boni ko ɗum so tawi Allah hokkima fartange neɗɗo woppiri simme sababude maɗa Naam. walla woppiri jina sababude maɗa walla woppiri guyka sababude maɗa an kay gadi a nandini on aljanna Naam. sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam gorko goto arino e makko wimo nelaɗo min de kala ko boni mbaɗa waɗa Naam. joni noon jinmi ko cuɓɓanɗami hen guurde ko mbaɗanmi ayma kala ko boni kay mbaɗa waɗa Naam. nelaɗo ɗum noon ya kala ko mbaɗɗa hen ko jiɗɗa fof waɗ sowona fenade Naam. oya sa yiɗi jara sa yiɗi mbaɗa kala ko jiɗɗa waɗ kono fenade kam ala Naam. mi yamirani sa jaaɓi gadodiren ɗum sa selimo no jaaha oyo jaaɓi kanko sallah ah sallam ko ne wiɗi ɓe gandiro bisimilla gorko o welti wi oɗo annabi noon nde ko moƴƴo Naam. ha kala ko yiɗi jom waɗa sowona fenade ɗi ɗum o fof kadi wooti galle tan bajo o ɗani tan hawo welti Naam. o naaɗi o hafti on faye nder wuuro omo jogori yaroyde fotte sen noon jaam an oto paɗa joni wiyala ko ɗo tan kaɗanmi Naam. o wiya o rotti jaam o huuli ko adnira annabi sallam ko onne kaymi ne rotti Naam. o jooɗi kadi hankadi ha haqqille makko kadi arti e jaljalluɓe he kadi o foti o wiyamo yalta damargal tan goɗɗo kadi fotte makko anan hoto paɗa wiyala min ko ɗo kanmi Naam. dendagal gueɗɗe fof o yii kadi ha jamma jing kadi o yalti o hankadi kam yimɓe lambi leɗɗe hankadi kam koyɗe pamdi o yalti omo yaha mo yano e kaake janane
Naam. ya wodi tan waaji mo pada o wela ko do kan Naam. o andi nek ummul khaba'is woni hoore musiba fof ko fenade ay de do ged ko basde mo fende de nun dal makko ngal adde mo woppudu Naam. ko andi angara woppu ko andana rasulullah ko wop ko mbo ko nafar ko nan non ko jata yimbe ne mbaajo kala nanɗo e deftere hunde nantade en yiyata ala taw ko ar mudde taw yurnaki wiyanma ko yi so nane hono ko goddan mer ko mi Naam. haala ka gede keddidde minani ceerno kaari en wi minani ceerno kaari mbaɗini to ko fenade meeɗani yide hay ceerno fenade mabɓe tuggino kamɓe janggoɓe Naam. aɗa nana e duɗe he ibnul qasim e sahnun kañumen jangguide e l'imam malik Naam. ɗum kay oɗo nani ɗum te wala l'imam malik maayi e sahnun abdoussalam tannohi o wiyete ko sahnun nde l'imam malik maayi e nde onati madi nde onati madina kanko sahnun o duuɓi 17 mbiɗon ɓe jangguiri ɓe jangguidani geɗe keeɗo ɗon ulla hen on almuɓe to wona ko woodi ha jofte e firoji mboɗon firanoma kono kadi on deftante hen sabu serani heede en arte la salata li jaril masjid illa fil masjid Naam. wona hadis nabi sallam wiya noon hande wiya noon janggi ma taw e defte hen ɓe seyduna aissatu ɓima bayhaqi ɓima ibnu haban ɓima abi hurayra ɓe kaala ha heewa Naam. dendagal ɓeɗo fof ɓe kaala ɓe gaskitin ɗum e seyduna aissatu walla ene laaɗo taw sanadu muɗum ala Naam. biɗo nelaɗo sallam wi o ala yiyaka ɓe mbaɗan ko seyduna aissatu biɗo seyduna aissatu wi o ala yewoy defte moɗo Naam. la salata jalal masjid la fil masjid ɗum ko min hekkama seyduna aliyu alhasan ibnu hasan albashri ko on mbini Naam. kono ɗum a tawata ceerno jogui temedere ujunere walla temedere almudo wele jama ha nela sallam ila salata jalal ala wona gonga Naam. la salata jalal masjid illa fil masjid nela sallam woni makka masjid haram meɗan julɗon ene wiya on noon Naam. ko adine fota meɗi julɗon ala dallinorade on noon wonde abdallah ibne umm maktoum ari e makko neɓɓe péri madina yimɓe jeetato Naam. o watti e l'islam kawmo seydina khadijatu o wi nelaɗo koɓe ferɓe koɓe hoɓɓe noon winaɗo min de galleji ɗi goɗi kadi mi ala ɗo wowo Naam. arde mi jama en mbaɗi gantu mbaɗa wawi julde ɗo gallam ɗo ya sallam mu eyi o fokkiri o yeehi ha woɗɗoy seeɗa mi anda metereji mum joom deftere o haalnanimi Naam. o noddi mum ara jooɗo jooɗi o wi aɗa nana noddinago o wi aha o wi aɗa nana wurnago ɗo gonɗa ɗo o wi aha o wi noto dental Naam. woto batte farilla nanɗo noddinago ko kala noon nan noddinago yo notode ala de nanowo noddinago nanowo wurnago noddinago noon ɓuuri mawnude wurnago Naam. wonɗo aɗa noddinago nanta wurnago micro ji mon ɗiɗo dambali ɗi woɗo nanta hen so tawi wurnaka e micro te oɗon nana ɓaade omo nana wurnago koye ene ɓattiya maayi Naam. o wimo noto jama woto fawe yimɓe keferagal walla mbaɗa mbiɗon salatul jamaati e salatul masjid wona gotum Naam. kala mo yahan jama juulani kono gonɓe gona juulɓe mbiyeɗon ko salatul jamaati wona salatul masjid Naam. ko salatul jamaati wona firo e haalpular Naam. e dental jamaati wona jama jamaati wona jama Naam. jamaati ko dental yo neɗɗo juul e dental juulde neɗɗo e dental ene ɓuri wasde juulde e dental baraji walla darajuji nogas wallahu alam dental noon fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo Naam. dental fuɗɗi ko yimɓe ɗiɗo ha yeeso ɗiɗo l'imam Shafi'i rahmatullahi alayhi so ronkino mo juulde walla o ronkino juuloyde hay so cukori tuksel en ɗon ngel anda juulde o jagga ɗum o takka e hoore makko wanni o so wawno ko ngel dewel walla so ngel gore Naam.
salatul jama'ati e salatul masjid wana goto wona mo juuli han jama'a fo wana juulɗo ɗum keni mbiɗa ko ya juule dental kala ɗo heɓa so elani hay so e saret ɗiɗo saretaji bonɗi Allah boni bana ɗi koboti tan babbane riyeɗen ɗumen hay so ɗi yo futuro yoni yo joomum dardu puccu ko ene habbo saretaji ɗi jaton neɗɗo ummo tan gila jowguel ha yettoɗo e kayit taw futuro en yoni wasa juulde walla ummo jorbol ha yetto yo jalañol wasa juulde taw koye sare julde aɗa hol nganduma sa ala ndiyam yo joom sere darnu tamoɗa juula waktu nana ɓenna ƴeew ko mbatton ko onon joom saretaji en ɓe ko onon kalden wona yimɓe ne joli tan helli fa ɓe jonan kapati uri tan ha waktu ɓenna ya wuyli moon jahannama paɗɗon ay kon ɗo puccon janggo saretaji ɗi ɗuɗin kaɓɓete moɗon jahannama onon saltoɓe yimɓe juulaɓe ar pawɗon ɗum darna sartaji moɗon ɗi onon jolɓe hen ɓen so tawi wona yiɗi toon nela toon on jiiɗa julde so tawi joom sere garnima onon tan mbiyono ha weeli ala wona noon mbiya ɗum daro tan alay saago daro kono wonɓe kalisaji moɗon daro emin juula farilla o koko watte daro emin juula walla daro mbaɗa taro walla daro mbaɗa heblo falay sago an joom sere an a ɓuuƴa ka waɗaka gorko bondima wiide jehenna haɗa jeeya so joom bonnitema comcom mbatta ha bisimilla ceerno Harouna elli onon joom laaɗe en kadi ɓe mbatte hakkillaji moɗon kala ɗo waktu woni so tawi koye oto gonɗa onon yahoɓe mawludaji ɓe a yahoɓe ziyaraji ɓe ɗiɗo karuji jagoji batoɗi capanɗe joyi neɗɗo capanɗe nayi neɗɗo hay sinno ko capantere neɗɗo wirdude e majji wona goonga abada mullagal birdetake kadi ɗi juultake saka no lawol Cheikh Ahmad Tidiane ɓe keɓɗa fof ala wona gonga mbiɗa ko ya ƴeew nokku laaɓɗo coñcima ene laaɓi an ɗiɗo to joloji yimɓe fof capanɗe jeegom neɗɗo capanɗe joyi neɗɗo walla ko nandi hen ɓeɗo fof hayso ene mbawi jogodade laaɓal gotal oto o kam a anda laaɓal muɗum mata ko an tan jolta e oto wona an tan goto ƴeewe mbiyato yimɓe ko neɗɗo wawi julde e oto walla ne julde e terrain walla ala onon dawoɓe liggiyaji moɗon ɓe oɗon jañana wiide mi joole terrain ne jettoɗon jooɗo ha jettoɗa ko Allah yañanma ko gantu gonɗa wote jagari kursel ma tan ɗay karuji aɗa karuji walla aɗa sotorokaji walla aɗa laani jooɗe kursel ma kepare so tawi laana fayi tourne tan ɗaɓata ko yadde goppa yeɓere oto paɗa walla mbaɗa kursel chaque tiji aɗa jogi kurse ma a joƴinta waɗata kurse ma e poche jeehe ha jettoɗon keɓon nokkuji birdon acci ha garton galleji mon birdon so tawi koye otoji moɗon onon jeeyi otoji moɗon personnel tigui rigui on jeeyi an ka jolnaɗo aɗa jogui chauffeur ma ko an jeeyi oto ma aɗa andi laaɓal oto ma wirdu kono amma ka ko mbiyata ko an ka nawete tan e otoji janani wiide aɗa wirde hen lazima e wasi mbimi wona gonga hande wona gonga janggo wona gonga ɓawa janggo woto udditane yimɓe kala ɗo neɗɗo wawi wonde ene wirda walla goɗɗum sa mata ka yiyani fo tan dagaga oto ummo gueɗe Nouakchott ha Dakar ha Foundiougne ha Néré aɗa jogui kursel ma tan kepata ke a jeeya o ko cimmotoɗo otoji transport ɗi mbimi de wona otoji moɗon ɗin kay alay saago on darnat sa darni otoji ɗin a juulata e nder hen a jippoto a mema leydi juula wona to nder oto gonɗa to koyɗe ne muusi en kecam muusi en ala wona gonga de ɗum ala hen mbatta hakkillaji eko mbatton ko mbatte hakkillaji moɗon eko mbatton ko mbatte hakkillaji e diineji moɗon ɗi mbimoɗon gummoɗon jaaha mawludaji e ziyaraji karuji ɗe jolton ɗi lazima wasifa ala hen mbimi ala hen ala fof hande ɗo goto moɗon ummoto en yaha ziyara ha waktu wirdu subaka taw ha yona takusan taw yettaki walla juulon takusan ha fajiri taw yettaki ene waɗa so ɗum zicra noon oɗon zicra e ɓerde moɗon zicru ndene kadi wona aɗa haalata haɗa yimɓe nande otoji ala zicru ma yowno ɓerde maɗa ko zicra yowno ɓerde ma so yiɗi noon bedɗa course ma aɗa zicra
ɗum koye an hen toon kono amma kay ko waɗina e maɗa ko lazim a wasif kay ɗum mbimi wona gonga Naam. kay goto dakinan taki dawowo e galleji men mbaɗa ummo galle ɗe mbaɗa yaha jeere mbaɗa wirde lazim mbaɗa umma galle men wahi jeere mbaɗa wirde wasif mbimi wona gonga Naam. onon tijanankoɓe kono mbimi nde dokkoɗon laaɓi ɗi nde nde mbiɗon nde mbiɗon ko yon jooɗon deƴƴon ndeeƴon teeyon Naam. an aɗa yaha aɗa dawa jeere aɗa jogii kursil ma ɗuɓe visite tan ha jaamu ndewanɗa capan joyi nan ya cekkanoma wirdu bonani Naam. so juuti tan dara koye ko aldino dem baba ko jaw ɗum ko anniya ari badde Naam. mbiɗon ɗum dago mbiɗon mbiya neɗɗo wawi wirdude lawol mbiɗa ko nokku laaɓu aɗa dirto dubbuji aɗa impoto jaade gueɗe goɗɗe kadi so tawi wonmo yiiɗa kadi he salamu aleykum aɗa heɗa kini Naam. kelaki en sanama a wiyatani assalamu aleykum ɓari ka fasigi en sohnaji ande ko noddem bonne rewani lazim bonani Naam. ye ɗiɗo kursaji naafigagal ɗiɗo kursaji faasigagal ko waɗoɓe ni ɓe noon mbimi wonan tijanankoɓe fof Naam. wen tijanankoɓe ko waɗoɓe ni ɓe tijanankoɓe waɗoɓe ni ɓe ko ɓen mbimi mo waɗata ko wiya ɗum so nami ref mi haalnima kay aɗa dawa parasil ma nana Naam. jalta suɗa joggi kursa keɓere ke jaa ñamalo ma tan fede ha ko mbeɗa joɗndeja ɗum ne gasa Naam. ha walla yiya sangdaji nandam ha Naam. mbaɗi e kursaji mon ɗi e posuji mon ɗi so jettima palsuji mon ɗi kono jeeyi oɗon jogui nokkuji moɗon birde walla mbirɗon mbiɗa galleji moɗon jeehe Naam. kurus e laawol ko faasigagu e naafigagu kurus e laawol faasigagu e naafigagu mawɓen nden jogortono kursaji ko wiyeede woto salmin debbo janano so ngari e galleji ɗi ngannduɗa ko hankkadi en zuma haram en nanɗon walla ko nandi hen fayi baboyam ceerno mbaɗa ceerno taw jogui kurus eɓe kormi joguiɗo kurus kono goytide ha gasi kono amma kay kursa joni beldeɗe laaɓi ɗi fof faasigagu ko ɓuri hen hewde ɓuri hen hewde amma ko wayno ɓeeɗo alma meɓɓe kam ɓe kam dayman ɓe kam kursaji gon tan ko juuɗe muɗum kono amma san fof ana ɗum mi aɗa yaha ɗo e tulde jaal muɗum janggoya galle caramane en jogurus e waɗa kepete aɗa nam ko an warma ha fato min kam yi wona ɗo mbirto saka neɗɗo jogui course ene jogui portable ene wirde wi ene wirde lazim tata portable bel sona tan wona e lemade ɓuuƴi tan ƴetta course tan waɗa e ɓooto walla ɓen pay jeere ene huuli wata taddude sono client tan abbo ɗum o yejjete hayɗo yaranno so ari salamu aleykum ande ko an kalrami to wirde woni dewal Allah ngal tinɗe ngal famɗani ala hen fof ko famɗi e maggal so tawi a wiyama kay so a juuli annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ene juule ma laabi sappo yaro waɗa wonde haqqille ma Allah ne juulata e maɗa laabi sappo nde ya taw ne juulata e no sallallahu wonde haqqille a wi allahumma salli ala sayyidina to woni Allah ne juule ma Allah ne ma ko jooɗiɗo deƴƴi yeedi teyli allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq walla allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɓernde maɗa nde anniye maɗo e ɓandu ma ndu fof ene ɓamdi e ɗum ɗo tawa hunde ala ko manque hay fofango ma ala ko manque Allah juule maɗa so tawi no gueɗe goɗɗe ɗe mbiyton e Cheikh Tidiane haali Cheikh Tidiane kala ko haali ene woodi ene jogini ɗum dalilu wona ka yiyani fof tan woodani walla ko woodani wala wona gonga wona noon ko haali e juulde annabi sallallahu alaihi wasallam e wonande neɗɗo mo ala qur'an karim mo anda e qur'an hay batte ko ene haangi noon en wiya noon mbiɗon Cheikh Tidiane wi e yebore wotere salatul fatiha ene ɓuri temedde jeegom silki e ɓura e ɗum holno ganata qur'an ala ko foti ala ko faamuji mon e keferagu mon e naafigagu mon e fasigagu moɗon caliɗon famde caggal nde caliɗon andude caliɗon famde Cheikh Tidiane wi ko juulde annabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallam o fayi koye hadis o fayi koye qur'an karim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Allah yamiri ɗum
nela sallam ne hebi dum riwi ko man salla alayya kala jullo e am lawol gotol wana laabi sappo de wana temedere de ala Allah juula e mudum laabi sappo نعم fami Qur'an al-Karim alif goto buri winderde fof ala fo do yata buri o wi neddo mo ganda kanyum Qur'an ala ko andi e Qur'an hay batte نعم ala ko andi e Qur'an hay hunde tajwid mum fewani ala ko andi hen do ene dare wala do ene daaje wala do ene duwe wala do sujjetaake wala ko nangam نعم won anda hen hay hunde ko morlal jeri tan ne hay hunde ala ko anda hen won baraji mum ورتل القرآن تفسيرا نعم جم ابن الجزري أوي من لم يجوز القرآن آثم ولم كلمة هذا نعم كلام بابا سيد القرآن يعنيكم بكودين دو جهنم جنگل نعم كلام مجنان القرآن كو جهنم نعم آنون أبابا مجن القرآن كل صلاة على النبي والباقي مجن دم أنا فندي دم دو نعم كبري ما هو وانا غوتم بري كو القرآن kon an kam ɓuri e maɗa ko salatu fatiha walla salatu ala nabi o نعم on kay ɓurema hol coowi ɗum ɗo ha hol coowi ɗum ɗo نعم e leylatul mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam mo kalten o annabi sallam ko Allah hokki ɗum ko yim tan hokki ɗum wala kad faddalna ba'da an-nabiyina ala ba'din نعم mi haalani tilka rasul faddalna ba'da ala muhammadu ko muɗum ko bange tan ala fof annabaɓe he mo jiiɗon ñande feeñi aduna jibina Allah weltani bindere nde fof on jiyani adama ko on majjani nde Allah wi ene waɗa ko coow dari ala waɗani bato woni ɓen beltima ndi mbiya kadi yo kaal namda ɗeɗo inde goto fof inde goɗɗo mbi kadi ko ganda ɓen beltima Iblis tan wonde e mabɓe mbiya yo sujju wi ko sujjani on weltima نعم ko adama de kalɗen annabi nuhu ñande jibinade hay gertogol mum tinani نعم ala ko ali ko heddi ko wonmo gadi nerede soɗo gandi yumum nuhu kaale o ganda walla seydina ibrahima nde jibinade o leskaji nder winde jibina نعم nde yaltata ma dañ duuɓi jeetati won wontin ɗo jibinama yumum o ganda نعم Musa alayhi salatu wasalam nde jibinade waɗa koye wakande weltama wedda e maayo bempeje koy on Allah weltima e ɗum won beltiɗo ɗum wonko Allah weltinire ɗum jeede نعم kadi jam jeede ko Allah hokki annabi sallam koyum tan yummum ande e bawmum ande inde ñande jibina kadi ande so namdama ñande Musa jibina oɗon gandi ñande Ibrahima jibina oɗon gandi ñande Nuhu jibina oɗon gandi نعم lewru jibina oɗon gandi ha Isa nde jibinade hay hunde نعم ɗiɗɗi ko ñamde nene mum addi bone yummako bammako sagata kawmako sagata goni نعم ha fanti koɓe kalta Isa ko nde Allah fuɗɗi jabanade Isa won weltanama walla نعم Isa kam min anda ko Maryam Yahya mo Allah wi kañum inniri mo hay inde wotere meeɗani arde en wiya Yahya نعم ko kañum inni Yahya ñande wi tan ko Zakariya ma mi rokki ɓiɗɗo ene wiya naggam ñande ine muda gotinani نعم fijanama no yumum Yahya wiyete o ganda yumum Zakariya wiyete o ganda no yumum annabi sallam wiyete hol majjuɗo نعم amnata bawmo annabi sallam hol majjuɗo Abdallah hol majjuɗo hol dañɗumi annabam نعم kaale e annabaɓe he mo yummu e bawmum ganda Yusuf no yummum wiyete oɗon gandi mawnira makko andi ay yara ɗaɓaɗa haalde koye mawlude goɗɗen نعم sallallahu alaihi wasallam ƴeew min taji onani ƴeew won kefrel ngel kemmiñanden ƴewtere muɗum ene e télé fulɓe o wiyata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam de ala o wiyata rasulullahi de ala o wiyata ko bajjo Aminata Abdallahi
نعم ni o wiyata hay tekkere bajjo anate abdoullahi o wiyata mohamado rasulullahi bandiraɓe baktu ariyaɗo Allah jarama on jarama jarloɗon jafoɗon kala ko woni hen min calmini on e yewtere he ceerno amalli ceerno mamadou diallo ceerno lengo alaji lengo kam wona ceerno wona lengo alaji lengo wona ceerno ceerno isa noon ko ɗanninoɗo heddiɓe kadi mi salmini on mi juure moon on to jana alpha ba salmini dendagal ɓe wono salminde dental meɗen guine bisawnoɓe ahli kiraɓe guino sunnatul mustaqim salmini on haadu sunnati wal jamaa fedde fof mbo woriɗo anni nokson on calminama onon fedde fof mbo woriɗo haadu sunnati wal jamaa atihen نعم mi salmini on kam waɗi kadi julmo wuuri mbiɗon hankkadi on natti hay yidde yaade to tip top kala ɗo kippiɗo ɗon koye am kawruton ɗum noon so jalti galleji moɗon ɗi mbaɗe e guite mon ɗe mbaɗe hen meeteli mbason darde nangue sowona ɗum kay kala ɗo dar ɗon tip top on jiyat on jiyat kam ɓan noon nangue noon kam on mbawa hadde moƴƴade eyyi mi nani nele moɗon mi weltanima noon onon fedde fof mbo riɗen murtanaɓe mi nani on ahlu sunnata biwal kiraɓe mi salmini on foof waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh numéro o kadi on noon woɗɗuɓe mi siftina on 46 85 49 80 46 85 49 80 whatsapp e appel fof poti 47 13 86 04 47 13 86 04 namdal ngal jiɗɗa fo marhaba saɗa yiɗi jaam نعم so ngal yeynani jaam faaruto ceerno mamoudou li ko on won neɗɗo jaam min mbaɗa woodi jaam faaruto ceerno mamoudou li kañum won neɗɗo jaam نعم ko Allah waɗi ɗum noon Allah hokkiri ɗum noon min Allah hokkiraɗimi noon hokkirimi komi neɗɗo bone tan ko kata on nani jafoɗum kala ɗo ɗo haqqille ma haaɗi ɗemgal ma haaɗi ko ɗon kaɗanmaɓe نعم wona sabatas wona hay hunde sa namdima ko poɗɗa namdademi so marhaba sa namdima ko ka fota namdademi mi wattuma e lawol battiranmami noon ko forcé نعم kono so tawi tan ko jaam jiɗɗa far ceerno mamoudou li fof foti e muɗum sa addi jaam ko jaam sa addani jaam kadi wattama jaam ko Allah hokki ɗum wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu neɗɗo andi bawde bawmo kono bawmo ɓurani walla ɓurɗo bawmo kono bawmo ɓurani mbaɗa andi kay ko Allah hokki ceerno mamoudou ko eyi caggal yewtere meɗen ari ha ɗo bandiraɓe jafoɗon en limti kam annabaɓeɓe kam hay goto hen kamɓe ulul asmi en ɓe نعم kamɓe joyɓe Allah suuɓiɓe kadi yakoraɓe ne tefana yimɓe yowmal qiyamati jangguɓe نعم holi on adama nuhu ibrahima moussa isa نعم ɓeɗo fof hay goto e muɗumen yummumen ɓe bawmu andaka sowona annabi sallah sallam نعم isa noon yummum anda kono bawmu ala نعم ismaila noon yummum e bawmu en ganda kono wona ulul azmi min rasul o jaka e ɓeɗon joom نعم ɓe Allah limti e surat mariam limti kadi e suratul ahzab wala ɓe نعم woto tampine hippude defte moɗon ɗon mbiya ismaila yummu e bawne ganda mi haalani ismaila kaami ko ulul azmi min rasuli نعم ɓurɓe ɓe Allah suuɓiɓe e suratul ahzab o limtiɓe نعم e surat mariam o limtiɓe ɓe gon ulul azmi min rasuli suratul laqaf o limtiɓe ɓe hay goto muɗumen yummu e bawmu tan andaka yummu e bawmu fof نعم sowona isa yummum anda ismaila no yummu e bawmu enen ganda kono wona ulul azmi min rasuli jarɗo jafoɗon نعم